assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. weltare ɓiɓɓe fulɓe diina ma kadi min fedde heblo sukaɓe afrique jaam waale moon banda men jaam weyete moɗon jaam ñalle moon jaam hiira e won hen calmini guiɗo leñol ceerno men ceerno abdoullahi sar en calmini gorko mo joolam jaɓeri haali abouba calmini juɓɓudi weltare ɓiɓɓe fulɓe e aboubacry hamidou e ceerno men ceerno oumar samba sy ceerno men ceerno ibrahima saydou kane calmini guiɗo leñol guiɗo fulɓe kala tokar baba samba sow kono nemoɗo abdoul bokum e dendagal bandiraɓe meɗen rewɓe tedduɓe wonɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe e dendagal bandiraɓe men worɓe tedduɓe wonɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe onon kala e mbaɗi kuuɓal yo bandamen ha joni ko musidɗo moon amadou gatamare ba hande yewtidde men yewtere men nde innirɗen coccogal rendo coccorgal men hande koni sifori banda men walla yewtere men hande koni sifori eɗen nayro hande e tikkere e yande ha waɗi koroni tikkere yande ha woni koroni woni jomumen tikkodira tikkere jutde jaaha ha tooɓa kañum e koye mumen tooɓa woni e goto mumen foof hande ni natti yidde nde ɗo tikkere kono ronki artude goto hen fof ronki artude e goɗɗo on holko haɗi ɗum artude ene wiya mataw ne yeeya ko mbiyata ko ndimago walla ene yeeya wawde hoore muɗum weltare ɓiɓɓe fulɓe beele ene hani hol wasiya mon ɗo tikkere yande ha woni ha waɗi koroni woni tikka ha tikkana miña tikkana mawne ɗum mo jiiɗoɗa yumma e baaba tikka ha tikkana babma tikka ha tikkanani yumma tikka ha tikkana gorgol ma tikka ha tikkana kawma tikka ha tikkana joom galle ma tikka ha tikkana joom suudu maɗa weltare ɓiɓɓe fulɓe tikkere ko basal dabɓikinoɗa e mawne dabɓikinoɗa e miñe dabɓikinoɗa e ɓesgu mum miñe raɓɓikino e ɓesgu ma weltare ɓiɓɓe fulɓe tikkodiron ha wonta basal e enɗam moɗon e enɗam mon daɗe jooɗoɗa hande ɓattinafo ma aɗa haalan ɗum ɗo dewdunoɗa e mawne aɗa haala ɗo dewdunoɗa e miñe aɗa haala ɗo dewdunoɗa e kawma aɗa haala ɗo dewdunoɗa e gorgol ma e perguitte aduna ɓooyɗe ɗe ganduɗa taw kañum hoyɗa ko weltare ɓiɓɓe fulɓe beele ne hani jimbitoɗa gañgu e ɓerde e sukaɓe maɗa joftodiron ha jibina noon basal a resanta kam a resanta miñe miñe resantama jahon ha natton jiidude nde tawno so yimɓe jiidi ko desodiral waɗi ɗum wallahi sa yi yimɓe jiidi ko desodiral saabu kala ɓe desodirta jutata haaɓe jiida hayso asko ñalli waali jomumen jiidata weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe an a yejjiti o aduna ko eggeteɗo lakare ne hooɗe ko ƴakkingueju jalo ƴakkingueju jambere ko ɗaccata ngueju yertere gurɗo ko ma yo weltare ɓiɓɓe fulɓe a yejjiti ɗum no ceerno men ceerno abdoulaye sar wiyata o wi en maayi
ndeysan wi en maayi nde wonno yimɓe ɓe natti nande en maayata wadde o wi en maayi en maayi ko goonga nde wonno aɗa haala taw ko duuɓi ɗiɗi pet don keddorɗa e aduna aɗa haala taw ko lebbi jeetati keddorɗa e aduna aɗa haala ni taw keddorɗa ko lebbi ɗiɗi aɗa haala taw keddorɗa ko yontere wadde firti ko en maayi te eɗen gandi wona ko ɓeydoto weltare ɓiɓɓe fulɓe wawno foof hande ko no ƴeewirta hande balance crédit maɗa e téléphone walla balance passe maɗa tawa aɗa wawno wadde noon hande gurdam ma min gandu ko kalten ko weltare ɓiɓɓe fulɓe beele ene hani weltare ɓiɓɓe fulɓe